nden hirde hammadi fuɗɗima o wi mi salmini on joom galle en min garmi ko diftade notitimi ko dambordu jomayel jaam heewa fayida a mawni e juuɗe nenoyma a mawni e nden ka baaboye maɗa aɗa laami ɓerɗe yontaɓe catal kanŋe urgol lati ɗo gonɗa ɗo ko weltare ɗo paaɗa ɗo ko laamorgo dunca foyre ɓamtare ñoota leppi koddigo wuro so dewle gonno ko ƴiwole dewgal magal ko gatamare yo jewru maldi no adinoɓe paamodiron no funodaɓe sa yeehi ñambu goggoye maɗa jeewal jaam debbo joom ñeeñal jurum ndeero tambiɗo wuro tekki muñal rondi wone jiwel ene wayno woniri ko baak mbaynigu wayni jiwel jaam sa yeehi jiya toon debbo jiiɗa sa yeehi jiha toon gorko jiiɗa ha cikka ko nene ma e baaba ma tawa noon ko isiraɓe lollirɓe ɓural gawde nayomi lumba gawde nayomi lumba gawde nayomi lumba gawdel sire yero belli gawde nayomi lumba gawde fof nayima gawdel sire yero belli gawde nayomi lumba ha yo mi dañi bela afo galle mi dañi bela wela yiide mi dañi bela pittowo joote joobiɗo mbootu tambiɗo malal bela urɗo joom mbootu kanŋe korsuɗo e galle ɗoftiɗo esum min ngari yo min gaddi bela mate a ala bandiraguel dewel haara jaɓɓo bela tawno ɗum ɗo ko jimɗi ɗi ganduɗa fina tawa ko jimɗi ɗi ganduɗa tawi kadi jamma bela ko ɗum waɗi omo yima ɗiɗo jimɗi kamɓe ɓe jabti ɓe mbi emin jogui bandiraguel dewel mbiɗo jogui bandiraguel dewel ha doga jaɓɓo bela ha doga weddo ñerel yoyoɓe sukara yoyoɓe hande dey sukara yoɓe yo male jombajo yo male gawri e kosam yo male kodde e kosam yo male ɓikkon goron yo male ɓikkon ndewon yoyoɓe sukara yoɓe hande dey sukara yoɓe ɗo ko sahade guelajo e hammadi jeehi ɗaftoyde billo demba e juuɗe berkilde samba saha nde ɓe jeehi toon eɓe jiiɗi bonnode dewgal ngal beele guelajo naata e dewgal ngal ɗum waɗi nde ɓe jeehi ɓe hammadi yiyani billo omo yimana bille ɗiɗo jimɗi o wi yiɗɓe Allah min dey mi yewama Allah yo ko ittimi yewede oɗon gandi baɗɗomi yewede konɗo ɓerde hattimiɗa naade nawɗo gonde ɗaldemi miijode dogni wami gilli e nder ɓerɗe Allah yo ko hollimi jontaɗo mbiɗo yiiro jontaɗo kono yiiteram nde hollanimi hay jiiɗomo haalananimi hay koode kammu min namdima joni kam heddi ko timoɓe gara ballami yiilade guiɗalam jurmomi peeña hay sino tan a wirti ɓenna mi yima ɓerdam nde welto komi ko jiɗɗa foof mi yiyanma nda ɓerdam dam mi hokkuma yo ɓuuɓe no endu nenoyma sa yawi tan mi ɓeydanma sa feeñi ñalluɗo mbaala sa waali kadi ñalla sa ñalli kadi mbalta ɓerde keppanima kaaɓani ɓerɗe foof gonti mbeɗon Allah ene ngabbo piini urgol maɗa ɓerdam artuga e pofta o towi wona fedde men so daki ɓerɗe tan fandi kono gilli ko peccari a heewi guitam e ɓerdam a wonti belli miijojam ha yo lewru men feeñi cate kanŋe urgol lati rewɓe berte piileji worɓe berte solleji seede Allah a yontama mbaadi ma fetti feri fiindi e ɓerɗe yontaɓe sa feeñi yoɓe foof majjat daro gonta yeeɓoɓen sinno koode kammu ene gona cakka mi ngabba e weeyo mbiɗo rendina mi tippa jayre e bandure jungo ñiiwa e hoodere idi mi logga e daande jontaɗo kono wutte mo faɗɗirta o saɗa lowtone a ɓortata
jikku moƴƴo e neɗɗaako taari maɗa jontaɗo ngo mooso e ngal jaɓɓal wiccu yooɗi ñambama ngari yooɗi yeeɓama so jammagu ngu jengi ko an tan hoɗi e nder ɓerde hay goto a rendani yo Allah moƴƴu e kala jiɗɗo ma o yurmo biɗo amin ɗo ko cilal Samba e nder yange nge kañumne ƴetti konngol o wi meeɗi wadde sanga e sangaji ñalɗi e ñalade ñalɗi Allah keewi limotako eɗi jiiɗo e yamirore bajjo ha ari e goto e kikkitaɗi demminare kammo ñirɓini sunu windere yeeso mum irdi maja ndiwodiri gonɗi juuri ha wutti leydi leppi calli coki dumbuli keewi paaɓe kuljini huɗo fuɗi leɗɗe bilti leydi urni kumbare sinki suɗori piindi jawdi morsi biigi piiti baawe ŋaaki ɗaccuki dartindi e beeli gese nguuta jabba sohlaji keewi yimɓe jindi tonguji coppa ceha jaɗe tafa ceŋa sagataɓe dadi ene irta leydi ene darta nguura himmeji mawni ɓe turi e leydi ɓe nandi e girji jomiraɗo resi en reeni en ha jabbanodi yencini jaawe luji naatti wuro mawɓe moyti bahe jetti bajjo goto fof andi ɗo warñede mum yulti jaja wutti beeli ɓiiri badde oli cile jungini boɓore cooyi nanditi e cammalle cooye golɗi juhi ngaadoje ɓomti e leydi fattude ngaaya jawdi nduroynani naatti wuro ladde yaaji nayi ndudoy aynoɓe gurli mbambatta heewi sohlaji gusti tubgundeji jewti ndiiri gole cibi jam jam kiraɗe ñamira tumbuli sukaɓe mbatti yarude centi e goomuji gafakkeji lomti gombe dimari kifi karli cufti koye pirnode mora cinka cuɗa noppi ndoli kiloji mbure waɗi goto e kikiɗaji ceeɗu takkusan e mutal nangue bongal ene fiɗi mbuuɗu natani waynade kammu ɓorni bakaji sikki suɗori koode titori lewru hono no sukaɓe fulɓe gowiri wadde ni so fibde dente e woturu e cuuɗi yontaɓe e nder oɗo kihiire leece berta cara e damal suudu mbure ba jeewal wela yiide mo darja mum famɗani ɗo henne ko hirde Hammadi e Billo en sahande o yimanta Billo caggal mum kadi o yenni laamugu o doga laawol ɗimmol taare ma Billo booli an wiyete kanŋe rewɓe jontaɗo mo jolɓe ñembi taare nde layslande seede Allah hono ma weeɓani mbaɗi jombi needi e hakkille yiɗa ñoore anda ceerdeɓe fini e jawdi mawni e yontere ko jeyɗo bindi yenma timmode moƴƴo yumma ta num waliyaɓe yo Allah dande e guite yimɓe guura malaɗo ha kuufa jatiraɓe o wi bonɓe jalte wuro aali juuma ngoɗo wuro bonɓe potani ɗo hay rewde e maggo saka noon walde ɗo hay jamma goto a remata ha julata ko a wona ceerno a wona naalanke a wona bilejo holko mbaɗata ɗon a wona neɗɗo laamu wuro ɗaɓɓanima dokke kam ƴulɓe mi ƴakka sobaɗo inde makko mami ƴakka ƴulɓe ha hunu kam ko ɓawla kurum ndemi fuɗɗo innude inde makko o hokka ƴulɓe o ƴakki o wukkiti yimɓeɓe ene jala o wi mi hayti innude inde makko nde saabu edi luuɓi dus mboɗo nefani innude kono noon joni gandon mo kaldanmi joom bone nana soomi e nder yimɓe ene haala ene bata kala joom longere omo yiɗi laamu e yontere kono noon gandal woodani kuywel remata julotako kala galle kala golle o sohlani goro omo ƴakka omo simmo haydoro omo yara
kono noon hande o simmaki goro ko timmani o ñamle wodani ɗo rewete ene heewi limotako ko luyluytade e nder wuuro o faata to bindirde o ɓenna to ñawirde o serto ko yiyani ko waɗani o anda hay habɓe saka toñƴo e toñaɗo batu foof omo yaaha hay so noddaka kala kalɗo o fobba wulla kala polɗo o bata omo manta jibdu foof omo hen jiiba joom juuti ko sehil jaadiɗo police dariɗo ko sehil ɓadiɗo police cuuɗiɗo ko sehil cuuɗoɗiɗo hoɗo subaka ko sehil haɗa nangue e hoore woyi hewel daña taƴo wasa bandino hono ɓe bonnata leydi eɓe gujja ɓe pena ɓe kaala koɓe ganda ɓe gujja eɓe pena ɓe kalata koɓe gandi soɓe jiɗima ɓe pawma waliyago soɓe gañima ɓe pawma cukuñago ɓe tefa malde ɓe pawa e dow hoore muttinani so galaw jumama tefoɓe nodde hay jumnoɓe enen gulla woyi basɗo yo so basɗo jumama juuɗe ɗe coke koyɗe ɗe tongue heddo omo sogge hay hendu o handani moƴƴo o sokama bonɗo o woppama damuɗe nundal cokama ɗe jamfa ɗe coktama awasa nene ñaaƴa ɗo woni o yenni eli mo ganduɗa tawi ko jumannoɗo hakkude makko e laamu ngu walla jumowo yimɓeɓe hen e laamu ngu ko on o yennannoɗo ɗo ko yimre hammadi sahade o woni luggi cafare o wonti almudo o yimata o amata saaha foof noon so yeehi ladde o wona toon e yimde ha ɓerde makko sukkito o arta o ƴetta allol makko o wona e janggude to ceerno makko ceerno Souleymane Diadio ehi mon yiwde colli guurorɗe banggue ñaamo so on ndewoyi wasetake woto ngoore gendi aali nawane kam calminali woto jejjite kanŋe rewɓe on wiyete billo booli jontaɗo mo jolɓe ñembi jetti noon mo pille e wakaruuji so demminare nde ɓuuri ha ladde ɓorni rombaluuji ha duule nandi e joowe ɓoggi kammo giƴƴi rewo totti worgo maja ceeki duule nandi e daarorɗe kelde baawe mbañi kirdani dow jeeri ngaari koral wangi e dow beeri komi jillotoɗo hay somi nelanaka ndiwri luɓe kam bibji koode kolle kam laabi jamma mi seeka weeyo mboɗo jiima e beeli mawɗi walla mi huyo mi yaada e loworu joomam ñonganam leydi newnana kam yettade ɗo ko hirde hammadi tawi wonti ceerno hammadi giɗo Allah omo ari e wuro ni wiye ceenel buudi omo tawi neɗɗo goto wonno ɗon wiye Souleymani innira ko tohara makko oya Souleymani Diadio ene wiya maayi joni noon omo muññitaɓe o yimaniɓe nde ɗo yimre e nder hirde wi en puɗɗorima inde Allah joom yurmede aduna e laakara julɓe juule e bajju Abdoullahi e Aminata tagiraɗo jurum tottane lal timmode lowaɗo cuusal e muñal ha timmi ngari yooɗi hakkille timmi o yettini nelal ha timmi nele foof ngariɗo maɗo timmi nelanoɓe foof noddita so jeehi holi keddotoɗo ndeke noon dunamen sasiraki taare joomam taɗɗo tagoje muñƴomo heppani dewiɗiɗo golleji ñawoje jiyaɗo jeyɗo bindi nunɗo joddiji nelowo nulaɓe diwroɓe inde Allah seekoɓe kammuji aroɓe e birnidi ɓadiɓe tagore ɓe jiiɗe keptani sinoɓe yamirore tamoɓe pittali ɓe deftaki bakkat ɓe gaditaki fodore payidani tagore yettortoɓe sababuji ɓe diwani suka ɓe jasani mawɗo ɓe jurum surani ɓe gacci kaɗani ɓe kulani felore ɗoftiɓe joom bindi sortoɓe pittali seekoɓe weeyo naatoɓe mbew ngabboɓe kammuji wonkiji mofte to birnidi joom bindi noddiɗɗo juumani ɗo fonduno foti ɗo duttuno pele e poofali timmi so fittandu jikkama o fapo e fado o fetto o focco o deeƴa
nde poofaali taƴi giti kujo kaggal gulaari ngulla wondu waɗa hoolo ñade heen waya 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 ñade heen waya waya no waya waya sunoo waya waya njurum waya waya imsindoo waya waya simmitoo waya waya ɗimmitoo waya waya limta waya waya wulla waya waya woykinoo waya wayrooɓe ɓerɗe ene deƴƴi kaalaani o ɓoore o lelne o hasne o ɓoore o loote o hasne o lelne kono hojom dadiiɓe heñiiɓe ɓe coftaani keñoo kaɓɓandoondo paaramo saare goonga o dusre gonɗi e gulaali e ɓerɗe cuniiɗe e jeesa ñirɓiniiɗe ɓe tawa cewka ciliika sehaama paatka paliika feccuka naange peraaka e reedu leydi moɗoru tagoore ndu annda moƴƴo e bonɗo o juule o jolne e jola junnita njewka ɓe koota eɓe njuhi ɓe jotto eɓe njoomi ɓe njooɗo ɓe jungino ɓe mbasimo ɓe jinno ɓe ɗaldi o ɗaldiɓe sunu ɓe ɗaldimo yeewede o naati saare goonga sukkude ɓittude miɗinde deende suka fijata mawɗo haalata surga yillota bonɗo dugata moƴƴo ñaayata ñeeño wullata buledam e nder saare goonga jaaɗo artata naatɗo yaltata sode weeli sode metti yanoɓe gartani kuni woni battane kala guurɗo taare tagowo mo disnotako dotta lajal humpina so ene noddita waynotako yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe mbiye amin ɗo ko yimir makko e laamu Sara Samba sahade liɓa lamdo keso goɗɗo ene ari ha joni omo yenna lamdo mo ganduɗa laaminoɗoɓe e waɗɗo sababu haw dogi o yalti leydi o bonde jofi bondo a sikkano luɓa laamu lebtiri laamaɓe laamoriɗo woynude jinnaɓe woyni leydi duuɓini deƴƴani ɓe goliri ɓerɗe duule ene toɓa gonɗi e yonta maɗa majjere sañi gueese heege mawni ñabbuji ene patta kewɗo bonɗi ñambuɗo iblis neɗo gandi mawnini paltoru carɗo leƴƴi sakori jeydaɓe laawi anduɓe dogi jalti leydi haaɓi julɓe handi juulirde haala camti wodira jalanŋeji yimɓe hisɓe ene moolo jomira ñiiƴa moosa ɓerɗe ene kuɗa bondi mo jeyli darga kebli jaɓɓade aduna boni wattan yakkima ko jeyɗo bindi ñawma toñani ɗo ko yimɓe makko e lamɗo keso o sahade tawimo e ceenel buudi e kañumen ari yillade leyɗele ɗe ene ƴeewa kodki yimɓeɓe ene ƴeewa koɓe cohli ene ƴeewa kadi koɓe jiiɗi e koɓe jiiɗa ha tawimo ɗon o yeyna wonde dikkiri joom moolo e hewɓe noon mbino ko maayi e ganda ko kanko tigui rigui woni dikkiri ko nden o feññinti rigui ko kanko tigui rigui woni dikkiri joom moolo e nder yimɓe ha lamɗo keso o kadi yiɗorimo hen andorimo hen hokkimo hoolare e nder leydi he ɗum waɗi o yimani on o wi mi yiima e ɓerdam aɗa e dow lewru aɗa arda e daygo e nangue pinal aɗa tami coktirde aɗa ɓamta leñol kala yonta ene tombi e yidde ngara gila e makam e manna en cuwa ngar aɗa jogui gandal e sembe kisal pelliɗɗo mo mboyi mo ɓuuɓol e mboyi sura mbiɗo yiima hande e gori anduɓe aɗa ardi laamu e dow laɓɓural aɗa ungira majjere sawru pinal aɗa ungira basal sawru dañal ar lomba jungo ma e juuɗe amen warñede e gandal jillodiren sa noddi notere folgu arat kala ɓerɗe ene ɗamini cewle kisal woto yeccito bonɓe so ɓaƴotiri ka garduɗo momtude gondi leñol maɗa an momtata gondi am hami welto ko ndeɗo yimre o sakkitiri e nder deftere he sahande o ari wasitake o refti ɗon omo yeehi ƴettoyde jawɗele ɗe o accuno ɗon o tawi ɗon sehil makko guelajo o tawi ɗon ɓiyum ene dañi wambaɓe ene gaari ene koɗan ɗum sahade ɓe ɗaɓɓirimo yimde o wi kaaliroji e ceeɓe peɗeli maandinoji ɗemgal aljanna dillinoji ɓerɗe e miijoji belna ɓerɗe goɗɗina sunuji holmo ñuñanton beele ko dikkiri joom moolo tungowel bawɗi jolɓe
tirɗo kolli wakki buubaji jaɓɓotoɓe kawri e duusoɓe yontaɓe ene belna ñalɗi jiɗɗo lollude ɓuranage jooɗi e dow hirke bewre welliti labangal cukaako ñaaƴiri jogitaari koomte riiwi merere e nder weeyo haa hoddiro wayli gonka ndikkiru hulti yimde dogi mooli e kulle ladde sehili ni lella en jabaare werti leydi suddi asaman ɓirɗo koobi daaƴani edi ladde ñallinooji hakkunde tule ceene pedane ndooyi ñaaki e buuluuli jokki diine ruuɗi duniyaaru jangi gande ɗiggini ñaawooje gujjo darɗe mo faalaaka jawti kuncanaaɗo neesu e mbewuguuji mo koode kammu dokkata wakaruuji holko jiɗɗon jangtaade kolli holko jiɗɗon jangtaade koddu woto tampino hoore maaɗa woto endu mi dangtotaako yo on jii ɓurnaaɗo bindi ɗaccee kam ɓernde deeƴa ko ɗo Jimi Hammady kaaɗi e nder deftere nde Allah jaaraama on jaaraama enenne ko ɗo kaaɗɗenne e yewtere men hannde ndikkiri jommoolo tawi eɗen jewtanno ɗum e nder deftere Yero Dooro Diallo ɗo hen e nder enɗam siwol ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka kala ko waɗi hen gantu walla kala kadi ko feewani hen en ñaaguima hen yaafuya no feewi enen wonno sagoji men ko fewnude kala ko feewi hen koto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ummori kala kadi ko ngakki hen ko e meɗen Allah jarama on jarama yo Allah hokku en tawtorere yontere arore inchallahu mawla e jokken kadi e jewte goɗɗe e defte goɗɗe inchallahu rabbi ha yontere arore so Allahu lamɗo o jaaɓi ko musidɗo on Mouhamadoul Mansour on jarama